bandiraɓe tedduɓe kesam hesam jam wali mon on calminama no fewi mi weltanima on kadi hande jimmi sifanade on ko application biyeteɗo WhatsApp GB walla mbiya GB WhatsApp GB WhatsApp o omo serti e WhatsApp mo kutortoɗen o ha tengte version par ce que hande kutortoɗen ko version kesso version kesso ko version 2 mais oɗo WhatsApp GB WhatsApp oɗo ko version 6 donc différence no hakkude majji mais oɗo WhatsApp GB mo jiiɗon ɗo ko différence gonɗo hakkude majji o ko hunde wonde fayida no fewi so tawi joni aɗa naati nder makko kanko application oɗo mo coynat ɗon ko WhatsApp omo waɗi temuji kewɗi temuji ko changeude couleur o guitta hen couleur mo jiɗɗa foof cuɓoɗa mbaɗa ɗum téléchargé sa yiiɗi mbaɗa bulajo mbaɗa boɗejo walla mbaɗa olo walla kala couleur mo jiɗɗa mbaɗa tan ñoƴƴa ɗo appliqué ɗo a yiyat yaltan WhatsApp o way noon joni noon ko wona ɗum ko joni mi yahan to application hoore muɗum mi naata mi hollo on holno kutorto ɗon application o hoore muɗum donc application WhatsApp o ko golle gote ɗe o gollata kanko WhatsApp o to foof ko ligguey goto kono serdiɗi différence kewɗoni hakkude majji mi hollo on yiru tan bandiraɓe sa ƴeemi aɗa wawi wonde YouTube walla gona e réseaux sociaux goɗɗo tawa noon WhatsApp o message mum ne gara donc ene yaawi gaynude forfait oɗon gandi WhatsApp ene bonani forfait donc ɗo coynoto ɗon ɗo ɗo dow ɗo coynoto ɗon ɗo wifi o woni ɗo ko uddude connexion WhatsApp o uddude connexion oɗon ganda min joni komi guddiɗo connexion o kono message uji garata voilà comme bolkuɗo oɗo no kanko WhatsApp o addata message uji mais somi yiiɗi joni o watta addude message uji mbaɗanmi ko dani beele o uddito donc so udditima a yiyat message uji jam gara hen donc garda no hanniri ni ɗum ɗon ko point muɗum kadi e baɗɗo fayida no fewi voilà ɗum ko point mum kadi mi haalanma e bawɗo wallude en ko ha tengte enen ngabboɓe dow YouTube walla enen ngabboɓe dow réseaux sociaux ji goɗɗi pour ne pas que WhatsApp o gayna forfait mo joguiɗen o par ce que enen eɗen gandi ko forfait limite ko ɓuuri hewden ko ɗum woni ko kutorɗen donc wona ɗum ko bandiraɓe tedduɓe ko wona ɗum ko kadi hay so tawi a yiiɗi change temoɗo gandi o to WhatsApp kesso mo gonɗen muno sa ñoƴƴi ɗo ko deftere nde heewi arde voilà ko deftere nde heewi arde mais ɗo ko temuji kañum binda ɗo tan woni répertoire hewno yaltude o to e tena oɗon coyno ɗo kala message kala neɗɗo change-uɗo profil muɗum a yiyan yalta ko dow ga kadi kala neɗɗo gonɗo e connexion a yiyan yalta ga tawa a natani hay e nder profil jomum donc ko hunde ko mi haalanma ko WhatsApp baɗɗo fayida no fewi kono oɗo WhatsApp noon mi haalana on o heɓetake toon to Play Store o heɓete tan koye dow Google e sa ngabbi dow Google tan mbaɗa GB WhatsApp mbaɗa APK sa waɗi GB WhatsApp mbaɗa APK woni o wawa wadde téléchargé mbaɗamo installé couleur o noon ko ha ko ñebbejo wona couleur kange walla mbiyen couleur olo par ce que goɗɗon toon on ko couleur olo sa renaki tan ko on mbatta téléchargé donc ma on taw lien de téléchargement ɗo less vidéo ɗo so Allah jaaɓi ɗon ɗo description dow YouTube voilà ko wona ɗum ko mi hollo on holno mbaɗata change thème par exemple joni ɗo ko thème sa ñoƴƴi ɗo thème o ko changer couleur ganda min mi wahlitima waɗi danejum e ɓalejum pour que wasa sumde jeygam gue ɗon woni batterie o par ce que couleur fond d'écran so woni blanc walla wonno wayata danejo tawa ene suma batterie no fewi donc mbaɗamo couleur niɓɓiɗo donc ɗum woni ko moƴƴi e écran kadi moƴƴi hay guite meɗen par ce que en ñallan ñoƴƴude ɗi kadi en mbalan ñoƴƴude ɗi par ce que toujours ne garɗen majji jiɗɗen ko tawa ɗi mbaɗi plein donc ɗum ɗon ko hunde e wonde fayida hen change thème o nde wonno min joni ɗo gonmi ɗo mbiɗa wonde caɗele connexion ko ɗum woni ko waɗi haaɗi ɗum e wadde par ce que oɗo daara ay ɓeɗo foof wi holli kam wonde ko eɓe connexion waɗan ɗo signe holla wonde kamɓe eɓe tini e weeyo donc oɗo application mi haalanma so mbaɗimo téléchargé o joɗi n'importe où on jiyan hen ɓuuri kewɗe voilà joni noon somi yiiɗi uddude ɗo mi yaaha YouTube par exemple mi ñoƴƴan ɗo wifi o woni ɗo voilà o wi joni so tawi jimmi ko uddude connexion WhatsApp o donc mi udda connexion WhatsApp o uddima joni mi yaaha message arata toon to WhatsApp to par ce que wata forfait o ustade komi jiɗɗo yaade YouTube donc oɗon jara ɗi guddima joni mi uddi kannar o woni ɗo donc ko hunde wonde importance no fewi kadi ko jiiɗa ɗum sa naati ga toɓɓon taton ga a yiyan ɗo paramètre mo gowɗen yiiɗo ɗum woni ɗo paramètre profil men on daara donc wona paramètre profil on kadi sa naatti ɗon paramètre
GB Sting ko paramètre makko kanko hoore makko kanko application donc kadi aɗa wawi wadde téléchargement yaha jooɗoyo e carte maɗa wojoji ma garoɗi fuu jaaɗi jooɗoyo to carte ɗo noon ko sa yiiɗi change ɗemgal ngal mbatta e français walla mbatta e anglais donc so tawi a yiiɗi kadi wadde nettoyer ko woni hono ñamañamaji goɗɗi no gona hen ko ɗum woni caché les données cachées aɗa wawi wadde ɗi supprimer ko nande ɗum walla ɗo clan WhatsApp filé walla oɗon daara ɗo joni e hakke média caché 46,7 donc mi momta ɗum ɗon fuu ene ɓeydo yawnude WhatsApp o eten tawa audioji ma ɗi ɓurɗa yidde walla photo ma ɗi ɓurɗa yidde e momtaki donc oɗo application ko hunde application mi haalanma bawɗo kadi wallude en no fewi sa naati ɗo murini ɗo plus ɗo joni ko sa yiiɗi waɗa sauvegarder wala sauvegarder préférence sur carte SD wala vous voyez préférence sur carte SD donc no jiɗɗa windirde foof to yahata to dossier o binda voilà ɗo ne kadi ɗo ko thème store sa yiiɗi wadde thème o ɗum ko banggal carte mémoire to ko ɗum woni ɗon donc application mi haalanma ko application baɗɗum fayida no fewi ha tengte neɗɗo kam jangguɗo so jimi makko tan heɓana makko gueɗe kadi baɗɗe fayida no fewi e ten toujours so tawi a naata tan a waɗa vérifié a yiyat kono so Allah jaaɓi mami waɗa noon lien de téléchargement beele taw gari hen tan mbaɗon téléchargé direct tawa alda e caɗele kadi tawa ene niwi joni noon no mbirumon ni tan on daara ndu message uji nan joni sa udditi ɗo sa tappiɗo kannaro woni ɗo kala message uji ma ɗi cuwano arde ɗi garata par ce que min hooram ko jiiɗirmi application oɗo WhatsApp o GB WhatsApp o wayani hono WhatsApp uji keddiɗi hay joni mi udditi mi itti hen kannaro message uji am nana gara voilà tous mes messages sont en train de venir donc c'est très simple sa naati kadi e nder groupe aji he a yiyan message uji ma ɗi horno mbay toon tu vois donc et puis application oɗo jamais message arata hebbina portable maɗa voilà parce que kanko o waɗi ko serveur ko woni message uji maɗa ene jogui tan to jahata tawa wona e dow portable ma he kadi tawa noon an hoore maɗa wawi hutorade donc c'est une application très utile donc ko ɗum woni ko jinnomi hollude on hannde e nder kesam hesam mbaɗon abonné kadi ko on pamani hen foof oɗon mbawi windude less commentaire ɗo ma en gar pamminen bandiraɓe beele ɓe mbawa famde gam ko ɗum woni objectif meɗen nden noon bandiraɓe tedduɓe on calminama on beltanama kala ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde foof nden noon mi salmini on mi juurima on yo Allah hulli en sa'a goɗɗo